Baby garɗa Seydi Baby amin gay keɓi koɗo wiyete ko Abou Mamadou min tokaraɓe amin nanodiranno ko ɓooyi noon kono min meeɗa yiidirde meeɗen yiidirde meeɗa yiidirde ko téléphone tan mataw ko jokka jokki neɗɗo wawa ngabbude lekki ha heeɓa lekki kono wawi ngabbude neɗɗo ha heeɓa neɗɗo o keeɓi mom ɗo heeɓiɗo noon ko huuɗo Yamadou noon ko neɗɗamo ko minen ɗo ko balam debbo minen mawni ɗo e nder galle he babiraɓe amen ala serdi tan ko mayde donc min gari minen kadi sukaɓeɓe kadi min jokki donc o wi Mamoudou wi suku goto e nandema te so haali tan cikkanmi ko an haalata kadi min hay kam o wiyete kadi ko Abou Mamadou kono Abou Mamadou o noon ko lawol gotol o haali ɗum heddi ko won inde wonde hokki kam guila nden min jokkodiri min e wona e téléphone joni ko hande waɗi hande noon ko cikkumi ko 12 lewru jeeɗiɗi ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗo e Seydi Baby leegal no wiye Koccim Kolle Sara Ferlo eyi tokora jarama no fewi en jetti jaatigi men o woni kanko ko o wiye Abou Mamadou ko min tokoraɓe no wini emin nanodiranno min kaldanno téléphone kono min meeɗa yiidude en hallitin Sénégal en gaari ɗo o jaɓɓi men ɗo e wuuro men Seydi Baby beele kanko ko région walla kongo région 10e région 10e région kanko ko 10e région Mauritanie woni ko région ngaji 15 région kanko woni sappo jarama no fewi ɗum woni ɗo e Seydi Baby taweɗen hannde no wini en beltima no fewi eɗen gaari ɗo ɓe jaɓɓi men ɗo ɓe teddini en salla jaaɓi ma en mbaɗɗo gillude e diwani eɗenen kaskaji Mauritanie Mali ɗum ko leydi ko keeri tan kono Mauritanie e Mali Sénégal ko leydi goɗi sabu hakkude Mali e fuɗɗi Mauritanie ko kano min jiidi yumma e baba no ceerno yerdode Diallo wi noon eɗen jiidi yumma ceeri baba ko taƴi enɗo mako kono ko hunde wotere sabu no fammi e galle mo jeeyata ga tawa a yiyat ga neɗɗo tan tawa kaw makko en goni ko Sénégal walla homo ga henna ɓiɓɓe bam makko en nana leydi nanto min hooram sa yiiɗi mbiya ko ga jeeyami so ɓayi ɗo joni e janggo eɗen jogori yaade Salka Fatou eɗen calminoy toon babam ko kanko e babam jiidi yumma e baba kanko gariɗen ga salminde jottoroɗen bandiraɓe hijiɓe kadi salminen ɗumen juurɗen ɗumen taw jillu jokkere enɗam e jillu yankaɗam woni ko garɗen ga kadi arden e leydi Mauritanie eɗen belton fewi saabu sa ari ga yiyat kulagol ittaka wattaka guila ne naɗɗa e leydi ndi mbiɗa sikki a yii ɗum guila to koɗanɗe guila to ñantuli Mauritanie kadi ko leydi beldi kadi hoddiɓe men safalɓe koɓe yimɓe koye mabɓe fasliɓe ko goni ko saabu ko tubakiri naari ko kesamagu naari koɓe mbaylaki hay rewɓe mabɓe keddi tan koye wadde danke kamɓe ɓe keddi tan koye wadde daraji mabɓe noɓe mbano hanki hiccenki ha joni noon ɓe mbaylaki waɗi fidduɓe safalɓe kamɓene koɓe darogal on banggue aɗa yiiya yimɓe mabɓe tawa ko officier ji mawɗi tawa hen sahaji ko neɗɗo mawɗo kono so heesi jippima tan wattata ko daraji mum sa fotte muni andata ko neɗɗo o bitini andata ko ɓuuri hewde enen kamɓe wona no meɗin ni hen sahaji tawa miñiraɗo o e mawniraɗo tawa mawniraɗo o ko militaire walla ko ɗum ɗo sa yii fotte muɗum no waɗi daraji mum andata ko militaire andata fitti ko aɓe nangui e pinal mabɓe ɓe nangui wayde neɗɗo fof ko noon foti wade no fulago noon foti nangodir noon foti nangodirade e pinal mabɓe par ce que hande a yiyat pullo tawa ɗum ene ɓorni melfe donc salminirde ɗum salminago teddugo salminago teddugo cikka ko capaɗo kula kono joni min joni tengade nde ɗo cikkumi ko tuggi ko wote ɗe ɓenni ko faade ñallangal hande ɓe meeɗa ɓortude tengade eyyi kadi komi gonɗo mboɗo waati wonta ɓortude tengade ko saabi ɗum saabi ɗum ko saabi ɗum ko Abou Mamadou saabi ɗum ko fasnade ni pulaar e andude mi holko woni e nder pulaar e andude mi feere hol feere nde ndeweten ha jolten pulaar so tawi a yiyama e nder dental ya taw aɗa hettina so tawi a yiyama e dental a hettintaki
a wawa maaleykum salam wa rahmatullah a wawa wadde ko a wawa wadde ko poɗɗa wadde holko poɗɗa wadde mboɗa haalanno Abou Mamadou kalannomi koye banggal pulaar min ƴeewi e nder Mauritanie goto fof hankkadi ko heedam o heewi ko woni e tengade ko ene heewi Abou Mamadou Alpha oɗo ɓuuri kam andude wonde woni e tengade kanko ɓuuri kam andude woni e tengade gati pulaako tafira ko tengade sa yiyama tan nder dental yo gueɗel gotel yiye maɗa wona ande to gummiɗa so tawi réunion waɗi e batu waɗi so goto fof hokkama micro an a hokkete micro kaala e nder hilne ma donc ɗum ɗon ko wurtinde enɗam min o wonno gollam holko woni liggiyam ɗo e nder Mauritanie liggiyam ko haɓanede hakke innam haade no ko humtinde kono noon ɗemgalam ngal ɓuuri dari ni jajjande aade kuuɓal kono noon kadi juuɗe fof parema ko naɗen jaamu ɓen nder mini mboɗo haaɓe heen mboɗo soke heen mboɗo fiye heen ala fof ko mboɗaade heen kono noon mi ala heen jogdi mi ala heen salaire ko darnade tan pulaabo masala ewo hay ñande ne mboɗo dari ɗo mi tinani coynimi dinɗal no ummiri hedde funnaange o mbi ko suku goto wiye Demba Hamad Sad en ummi Mali na leydi Mali na aari leydi sen affaire o weli kam jiimi no pulaagu no fayre makko no dilliri ni no faye makko ni no jaɓɓirimo ni kono Abou Mamadou min mboɗo yi heen yiyande wotere cikkumi yiyande nde an a yinde kadi on kalti heeɗi haaltide en meeɗi haaltidden yiyande nde woni eɗen cohluno neɗɗo mo meeɗa wadde politique mo meeɗa nadde e gouvernement mo meeɗa wadde ɗum ɗo gardinenmo e darde pulaagu hayso tawi o anda ko waddata ko mo jogo tambotoɓe taw ko tambotoɓe o ardine taw jogii hebloɓe jogii hebloɓe eyyi kanko Demba Hamad Sad o fotano ruttade funnangue o foti ko darnade pulaagu yimɓe foof dewa e makko wasiyam dow comme ko onon kon koreji am kadi gomi ɗon ko Sénégal kadi kon en ɓooyi nanodir ko mbiɗen ko tan no mbirɗani Sénégal e Mauritanie ko frontiére ala hen ma taw ko yimɓe mbaɗi ko laamu waɗi frontiére enen kam en ngala frontiére moƴƴi jarama no feewi togara jettima no feewi e darde makko e katantagal makko wallude yimɓe no dañir kayitaji wallude keɗɗinira e filnitare fof kadi no wini jomumen coke hen mbiye hen mbaɗe fof kono kadi jokki haɓanade pulaagu hay kadi o haali e tengade he o wi o waɗa tengade nde tawa kala jiiɗomo ina anda ɗum ɗo ko tengade ko pinal fulɓe to feeñe nder boto foof kam ande ko pullo o hiɓɓir ɗum gueɗal ceerno men Ibrahima Kane karante leñol jabbal wi karante kaqqillo kakkiɗo ɓiɓɓe leñol jambare jabtiɗo pine leñol o wi tengade eywa hollirta ko jaajindi ndi ɗum ɗo gallol jaajindi ndi ko keewal pulaagu o hono ɗum ɗo cañu o ko nanngodiral mosol ngol ko ngabbagu jubbudu ndu ko ɓamtare gel ɗo ɗum ɗo yel ko gardiɗo ɓuuɓri ndi ko kisal wonata eyyi joni noon so tawi woni ɗum ɗo ko jaajindi fulɓe cañu ngu ko nanngodiral ko ɗum ɗo abbodiri ko mosol ngol wiyete ko ngabbagu yimɓe ɓe ngabbodira ɓe nangodira no ɗum ɗo sañodiri ni ɓe ngabbodira no ɗum ɗo abbodiri ni ɓe coɗo e gardiɗo goto nden juggudu ndu wonata ko ɓamtare ɗum ɗo noon ɓuuɓri ndi wonta tan ko kisal leñol ngol kisal leñol ngol joni noon to ɗeɗon hono oɗo façon ndeɗo tengade wiyete ko tengade tinnare ina hawni cuɓiɗa tengade daranade leñol to jiiyeɗa fo aɗa waɗi tengade nde kadi Allah duñma kadi e wadde tengade wiyetede tinnare saabu ɗeɗo tengade joni waɗi ko cuuɓe nayyi waɗa cuuɓe nayyi ɗum ɗo ko damal tinnare e manore damal ndimagu gacce tinnare e manore ɓuuri ɗumaji nayyi ɗi eyyi ɗum ɗo noon ko mbi ko inde nagge nayyi ɗi firata ko inde nagge nayyi ɗi firata waɗi gotel ga waɗi noon dammuɗe nayyi eyyi damal ndimagu tinnare hoolare e manore sabu kaɗumen ko dañde ndimagu nde hokkata hoolare nde hokkata manore
Allah jarama on jarama Kulago ɗum noon hannde ko abuji tiktokaraɓe ɓe wallahi min beltima no feewi min beltima e garam on no feewi kadi min jiiɗi ɗum ɗo waɗa ko adi hannde kono noon moo taw hunde kono hoɗɓirande ko nden tan jarama jarama ko